يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha tagaka honoma bodowinde Allah tagitago oborne daha tagaka honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nogase jeenay mbooy hitande ujunnaɗe nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godangal men o duniya en jaari anduɓe men andinɓe en o diine l'islam belɗo mo gonɗen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende hettiyankoɓe ayawo weltare tv en garte e oɗo henna alarba hande jokkude jewte meɗen taw koye jewte tarihaji annabaaɓe ɗe badditenduɓe musidɗo men ceerno khalidou abdoullahi sy hade men yettade jewte men min dokka moɗon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum e leɗɗe ɗe jomiraɗo funni bittuɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli jiyaɗo tokki dira koɗɗo ɗokki dira ɓooyata jiyanmo toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne ɗon woni ɗon ko musidɗo makko miñi ko makki ɓan kala mo joƴƴini hoolo docteur Djiby Sow ene safra fibron wonata koye reedu debbo wayano ɓiɗɗo ni kiis nem e morid gonɗo nder e jalto bowal kala hernie asma ɗojjo dumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje caɗele ɓesgu jabet caɗele goragu ɗe gueɗe kala docteur Djiby Sow ne witti leɗɗe ha heeɓi hen kollaɓe sa yiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa tonggode makko leydi Mali nden ko WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe on calmitama on juurama eɗen ñaago yaafuya no feewi leppiɗi ne gara gam salminde e duwade won hen ne mbaɗa namde less kono eɗen ñaago yaafude eɗen gandi WhatsApp ne faaɗi no feewi gonagal ngal no feewi ɗum tagi eɗen ñaago yaafuya e kala saaha so haaji jomiraɗo ma wat saaha goto mbaɗen yewtere yanje taw kadi ne uddito kala moni namdal mum taw ne wawa nadde ɗum ma saaha mum aroyi kono wonata oɗo saaha joni so haaji jomiraɗo bandiraɓe rewɓe ɓe musidɓe worɓe ɓe e kala ene calminane nduwo Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée leppiɗi ne giwra kala banggueji kono ne kadi diaspora on jarama yo Allah yomboɗon moƴƴere jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw dendagal ɓesgu lo balinaɓe kala
ɗum ko caggal jaltugol aduna musidɗo men jinnaɗo musidɗo men biyeteɗo Saydou Ba tawete to leydi France. Jinnaɗo makko debbo biyeteɗo sohna Maymuna Wan ne yalti aduna jamma hanki o toon to Lobali. ɗum noon ceerno Saydou min neldima duwaw en neldi duwaw oɗo henno jinnaɗo jaltuɗo aduna o yo jomiraɗo yurmomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala. musidɓe tedduɓe gonɗen koye yewtere men tarihaji annabaɓe kono kadi gonɗen koye yewtere men Baba Adama jareten haɗo ɗo gonɗen hande ɗe goni jeeɗiɗi korka kono ha hande en jaltani Baba Adama. ceerno Khalid Abdoullahi Sy min calminima min juurimama min mbi kisal ɓuural nden kay yajede yo ɓeydo e ma Allah nurɗino ko joguiɗa ko nde tawno aɗa laaɓi hen reedu no fewi saabu saɗa haala a rokkat ha timma ko ɗum woni rokkude gandal fodde mum rokkude gandal valeur mum ko saɗa haala rokku gandal ngal valeur mum ha timma nanowo o nana faama hewata nguttu hewata jeddi hewata gueɗe goɗɗe hunde so laaɓi tan laaɓat ɗum woni ko jimowo arabo wi ko kalde haala jaɓani tabidde haqqille ko mere kono kalde haala tabiti ko goonga. ɗum noon bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene jewte meɗen inchallah mawla. annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuroɗo winle lipo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo winle. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sar Abdoullahi Sar mi salminima giɗo mi juurimama mi weltanimama mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluya Allah won e maɗa an eko jibinɗa eko takkima eko taarima. en calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma foof kono noon en calmini kala julɗo ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe meɗen en calminiɓe en duwanimaɓe nde Allah arsuguintaɓe moƴƴere guila e aduna ha e lahara nde wonde kamɓe goni sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. caggal ɓen en calmini ceerno men jokkorgal men mo ganduɗa en mbawa jiddude men gurdam e mayde kala nde wonde kamɓe goni sababu dañde men wawde jooɗade wiide Allah wi nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam woni alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye to Soringo. en gari ha galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguima Allah nde Allah junnata gurdam ɗam Allah lowomo cellal ha heewa Allah hokkamo sago makko kanko e ɓesgu makko no yidiri ni barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. en calmini dendagal taweteɓe e jokli aduna he no goni julɓe kono en calmini kala taweteɗo Soringo en teddiniri ɗum kadi e ndeɗo yewtere. en calmini kadi dendagal taweteɗe ɗo e Senje mawɓe ɓe sukaɓe ɓe foof en calminiɓe en teddiniriɓe yewtere nde. Haruna Abou Ndiaye salminama nene meɗen Hawa Pendo salminama ɓe teddinirama ndeɗo yewtere koye jinnaɓe men moƴƴuɓe ɓe jeeya. ko wona ɗum ko Sar Abdoullahi Sar mi salminima mi artiri e ma konngol e on saaha mbawen jokkude golle inchallahu taala. ceerno Khalidou min calmitimama min beltanimama ɓe calminɗaɓe kala en calmini ɗumen hande noon musidɗo moon Sar Abdoullahi Sar ene teddiniri ndeɗo henna yewtere wonande Abou Baydi Kaw ɓuɗandirede Keccel Sar mo ganduɗa jeyɗo sababu godagal nde tawno jinnaɗo ene wona jinnaɗo wasa wonde jinnaɗo baɗɗo fodde ha ɓiɗɗo wona on noon ko jinnaɗo baɗɗo fodde ha ɓiɗɗo woni watti kañumne wadde ko ene yiye ɗum noon asli o ko on duwante kala moni duwano yo duwano on jinnaɗo tedduɗo haɗo cuuɗi men dulmaji dembe wiyama yo gurdam ɗam juut duusugo ɓooya bi jaahi annabi sallallahu alaihi wasallam. dande ñuñore welde nde ɗoftata en ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga. ceerno Khalid Abdoullahi Sy en garino hanki haɗo jomiraɗo
yaltini kala ko wonno e baaba adama waɗi yeeso mum holli ɗum ɓesgu ma fof nani no mbiruɗa waɗeɓe ne hen raneɓe ne hen soyɗuɓe hen ɓaleɓe ne hen fof ne hen nde garɗen ha ɗon nde holno ɗum jokkiri ceerno Khalidou. konngol mi weltima no fewi kadi en namdal ma namdiɗa joni mbiɗa hanki en garino ha to Allah yaltini e keeci baba adama dendagal ɓesgu makko ko ɗon kannoɗen joni jiɗɗa ko jokken ɗon jokken golle ɗe. Sar Abdoulaye Sarr baba adama ko kawis, baba adama ko kawis, baba adama ko kawis. Neɗɗo ene teddi to Allah, so tawi wona neɗɗo o itti ngal ɗon teddungal ngal Allah waɗannomo, neɗɗo ne teddi. Allah ne teddini bamum neɗɗo ko wiyete neɗɗo ko Allah ne teddini ɗum feewi ko neɗɗo kay ittanta hoore mum teddungal wonta goɗɗum kono noon Allah ne teddini neɗɗo. Si wi malaikaji Allah ɗi ko tedduɗi, so tawi Allah tagi hunde noon o ɓurni ɗin ɗon malaikaji teddungal ngal o rokkunoɗi, nden hunde ko ɓurde teddude. Neɗɗo koko teddi so tawi wona kañum jasni hoore mum. Yo Allah hedde men teddungal meɗen barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. E on ɗon saaha Allah subhanahu wa ta'ala o moomi keesi baba adama ki, to o moomi keesi baba adama ki kanko Allah subhanahu wa ta'ala o mimiki tan hunde wone jorade ko joroto ko way kono gilɗini, ene hen ko ɓawli, ene hen ko ranwi, ene hen ko worɗi, ene hen ko rewɗi. Joni noon ndeke yo ko ɓesgu baba adama jogorgo yaltude e mum fof, kala ko jogori wurde e dow ndiɗo leydi ene wiye neɗɗo, enen haaloɓe ɗo ɓe fof en jalti ñana hen. Kala ko jogori yaltude e keeci baba adama e ko jogori yaltude e ɗum e ko jogori yaltude e ɗum e to aduna jogori ha ɗoyde ñana hen Allah yaltini ɗum e keeci baba adama. Ɓe jalti ɓe mbayno mbaadi gilɗini, ene waɗi hen wojjuɓe, ene waɗi hen ɓawluɓe fodde no yimɓe mbayi joni, ene waɗi hen rewɓe, ene waɗi hen worɓe. Ay ɗo ɓe jalti ɗo kamɓe fof baba adama yiiɓe ɗon e ɗon tan Allah ƴetti annore, nde Allah ƴetti nden ɗon annore weddi e dow mabɓe kamɓe ɓeɗo waɓe no gilɗini. Ay nde ɗo annore nde Allah weddi e mabɓe wona adama yiiɓe kamɓe fof de, adama yi ɓesgu mum jogorgo yaltude e mum ha laaɓi, hay goto heddaki, ɓe gardi kamɓe fof. Ɗo tan Allah ƴetti ko wayno annore weddi e dow mabɓe, nde weddi e dow mabɓe ay nde ɗon annore ko annore gonɗinde Allah, kono noon wona kamɓe fof keddi annore nde. Kala mo annore nde yetti e mum e ko Allah yaltini e keeci baba adama ko, on wonoyto julɗo gonɗinɗo Allah, on wawata yeddude Allah, o wonat gonɗinɗo Allah tan. O yaawi gonɗinde nde, o leeli gonɗinde nde, o mayata o gonɗinani Allah, on ko gonɗinowo Allah. Nden ɗon annore kala mo ɗum yetti e ko yaltina e keeci baba adama ko. Ay annore nde kala mo yetta e ko yaltina keeci baba adama ko, on wonata ko jedduɗo Allah. Wonata hay sinno o gonɗinino o yeddito e Allah, o maydata ko e keeferu. Hay sinno ni o naatino l'islam tawat yettakimo tigui rigui e nder ɓernde he. To laddiyankoɓe ɓe arnoɓe e nelaɗo ɓe mbi min gonɗini, Allah wi nelaɗo wiɓe ɓe gonɗinani, kono noon yoɓe mbi ɓe jebbilima, ɓe jebbilirto ko oto ɓe mbareɗo to jawɗi mabɓe heɓtede, kono noon gonɗingol yettaki ɓerɗe mabɓe. Oɗon hay sinno ni o meeɗi rewde e gonɗingol, o maydata ko e keeferu. Mo ganduɗa Allah weddima nde ɗo annore, kono annore nde yettaki mum, o wonata ko keeferu. Kala mo annore nde yettino wona julɗo e hoddiro Allah, ko ni Allah waɗiri ɗum. Seydi Sarr, mi ruttima konngol on saaha jokken golle. Est ce que
laaɓi ceerno Khalidou Abdoullahi Sy bab adama ko heewi janngama e muɗum sabu hande sa yi technologie oɗo yettiɗo gorko so tawi o ari ɓe ƴetti ndiyam makko toɓɓere nde ɓe joƴƴini ɗum ene jogii machine goto moɓe ceŋata hen ɓe mbaɗa e guite ma jeeta kiɗe wiƴa way kono gilɗi no kalirɗa ni jeeta ko hunde wurde nder ne ɓiƴa ɗo ɓe gandirta gurdam ɗum eko wurani ɗo fof ko technologie ñanden e nder yewtere men en kalin ɗo hen bab adama ruhu adinade koye hoore ay tubakoɓe so pewni robot o foof ɓe gaddoto barisdemo koye hoore ko toon wattata haalde ɗon wattata yiide ɗon wattata huɓɓude ko hunde mawde ceerno ɗum tagui noon wittoji so jaññama tan gueɗe kewɗe jaltat ceerno Khalidou wona toon paaɗen gartaten ko yewtere nde ɗum ko nattinde seetan en gari hamin jettima ɗo henna Allah hollimo foof holno golle ɗe jokkiri ɓayde o andi pecce leñol makko koni ɓe jaɓat ɓe caloto ɓe koni hen ɓay ceerno Khalidou eyyi seydi Sar mi salminima lawol gongol namdal ma payodin ngal eyyi on ɗon saaha mbiɗa holno golle ɗe jokkiri eyyi golle ɗe jokkiri no gaccunomi ɗo kamɓe ɓeɗoɓe Allah waɗi julɓe goni julɓe guilnade Allah yaltini ɓe keeci baba adama yiiɓe hefereɓe ɓe goni hefereɓe guila ɗon ko ɗum waɗi ayi sa ƴeewi hande e aduna he julɗo jaɓɗo dewde Allah o jaɓɗo l'islam o e kefeero mo jaɓani l'islam o kamɓe fo haɓe gandi ko Allah tagiɓe kono noon ɓe jaɓi ɓe cali waɗi noon ko oto ko noon ardi Allah no hulɓinimi feewi mo Allah wi on julɗo o oto tampina hoore ma welma mettuma minen ɗo en ñande ɗiɗi korka nde min mbaɗa tafsiru jama min gasni wadde mi haɗa men gasni wadde tafsiru woodi nadde ɗon nadde e suhu goto o wonano julɗo eyyi o wonano julɗo min gasni wadde tafsir haɗa men julde tan mo ardi o faye yam wi kam ceerno mbimi nam o wimo gardumi o de ko musidɗam mbimi eyyi o wi o yiiɗi ko tubde ko naata l'islam mbimi eyyi o yam mbimi bisimilla o yi ko yiɗi tubde ko sababu wonko yiiɗi e julɗe walla kanko o yala o wi kanko o ƴeewi o tawi tan ko l'islam woni gonga omo tuuba ayi andi ɗum ene wawi kanko ko mennoɗo e nden ɗon annore eyyi eyyi kanko ko camerounais ko ɓalejo raɓani mbiɗa jooɗi ɗo tan ha téléphone am soni koddiɗo amen goto noddimi wi ande min joguema haaju eyyi min joguema haaju an noon andi holno wayata so tawi sa yamiri min gaɗa galle ma so tawi jaɓirɗa kadi ko min nodduma nokku gara tawa min ɗon ɓe mbimi ko haajo ko jaam taw ko ɗum woni ɓe mbi kam aha won tubak goto nan ɗo o wimo yiɗi tubde mbimi ala ɗum koye tardintaki ɗum tardintaki eyyi ɗum noon momi ar toon joni paate kam eyyi jami toon jinirɓe tubago min jewtidi mbimomi ko jiɗɗuɗa tuba pourquoi tuuba ko waɗi an aɗa yiiɗi naade l'islam nde wonnoon hen saaha eɓe jiiɗi tuub taw wonko ɓe jiiɗi soɓe keeɓi ɓe jalta ko erne gooti e on saaha noon kaldum makko tomi noon kanko wo jiɗɗo tuubde tan kadi tessumomi tigui rigui taw gonga e makko taw fuɗɗima janggude fatiha en e cimoje lesɗe deke ko jiɗɗo l'islam tan eyyi ɓeɗo fof ko mennoɓe e annore nde eyyi ɓen fof ko mennoɓe e annore nde yo seydi Sar mi salminima lawol gongol de mi weltanimama no fewi joni noon e hoddire Allah waɗiri dani ene mabɓe kamɓe ɓeɗo ɓe Allah yaltini keeci baba adama ɓe ganduɗa sa daari jiita ko annore ene ɓamto e mabɓe ene yalta annore nde ene wayno nangue ni ene ɗeɓa ni jaggudemo to banggue guite baba adama heɓɓiti wi e joomam
i ɓeeɗone ko holɓeen ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa aɓe jogii annoore ɓurtude ko holɓeen Allah subhanahu wa taala wi ɓeeɗo ko annabaaɓe ɓe ngoni jogori wonde annabaaɓe e ndeer ɓesgu ma annabaaɓe ma jaltoyi heen kala mo jiiɗaa ɗo annoore mum nde ɓamti tan haa ɓurti wonoyte ko annabi eeyi wonoyte ko annabi noon baba adama kam Allah hokki ɗum chance no feewi no feewi no feewi no feewi wiyeeɗa jibini annabi eyo ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr gartirema konngol ceerno Kalidou ɗo tan jokkanta en ɗo welani kuppude machallah kadi ɗum ɗo ko baraji kewɗi nannude neɗɗo e diine l'islam kadi neɗɗo tan yalta ɗo woni ɗo wiyane naata e diine l'islam ko gueɗal manggal deke ɗum koye tugnorgal manggal woni jokkan en ɗo henna tan welani addude namdal ceer eyyi Seydou Sarr an hoorema hen sahaɗa anda hen tan eyyi wonɗo yewtere darto andade ko namdorɗa ni mbiɗa jokku tan joni noon ay ɗo en ndeɓe gaari ha ɗo Sar Abdoulaye Sarr ko ɗo Allah subhanahu wa taala resdimo yummen Hawwa hankadi ay ɗo ɗeɗo golle fo nde golli ha ɗo ɓe gaari jomen annoraji ɓamtiɗi o namdi Allah holi ɓeeɗo Allah yiɓe ko ɓesgu ma ɓe ganduɗa jogori wonoyde ko annabaaɓe ay ɗo tan Allah resdimo baba yummen Hawwa Allah wi bisimilla joni hanke dewgal ma e oɗo yonti ñande hen ko aljuma wonno caggal tisbar eyyi ñande hen o resi yummen Hawwa kanko oɗo baba Adama ko ɗum waɗi sababu ko ɓuri heewde sunnina dewgal ñalawma aljuma caggal nde yimɓe juuli tisbar fayi dow ko ɗo itta koto baba Adama fuɗɗi ko heewi gueɗe kewɗe eɗen golla ɗo e aduna cikketen tan ko enen mbaɗi puɗɗi ɗum walla ko e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fuɗɗi taw noon fuɗɗi ko guila baba Adama so eɗen teski ko yewtere nde fuɗɗi ko nani ko yewtere nde fuɗɗi ko en limtiɗo ko heewi ko ganduɗa cikkiren tan koye nelaɗo fuɗɗi taw fuɗɗi ko guila baba Adama wadde humede dewgal ñande aljuma caggal tisbar fayi dow ɗum itta koye baba Adama iwata noon ne selli humede dewgal e kala waktu ene salla humede dewgal e nokku foof e ñalɗi jalɗiɗi foof ñalɗi jeeɗiɗi ɗi foof ala nde dewgal humetake kono noon aljuma ine barkinore sababu nde baba men o dewgal mum huma ko ñande hen aljuma o kadi ene barkinore caggal tisbar fayi dow nde wonde kadi baba men o e nene men o ko nden dewgal mabɓe huma Allah ne hawni ay baba Adama ko bam men eɗen mbawi haalde dewgal makko sella en ñigataki kadi dañen baraji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on ko annabi men ko ɓurɗo ko ɓurnaɗo kala ay eɗen mbawi haalde dewgal mum en ñigataki kadi dañen baraji to Allah e to nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam Allah ne hawni kono bamma jibinɗomo e jaati o mo ganduɗa ko e mum tan jaltuɗa on a suusa haalde dewgal mum Allah ne hawni kala ko kalɗen baba Adama sen kaali e baba Adama ken cuusa wiide babiraɓe men ɓe jaltuɗen e mumen ɓe e dañen baraji taw babiraɓe men jibinɓe en ɓe en cuusa wiide ɗumen noon eyyi sen kaali e ɓen ɗen ɗon gueɗe ko bonam needagu feeñata ɗon hay so wona bamma jibinɗomo cawdiɗo tan walla ni ala ko tolnodiɗo e bamma tan walla ala poɗɗo wonde bamma walla ala poɗɗo ni heccudema tan mbiya ɗum dewgal mum wiyata ko aɗa boni needi de yo Allah faamo yo Allah wallu skey baba Adama eyyi ko ni henna o resi yummen Hawwa ñalawma aljuma kanko baba Adama wiyama noon Adama ɓuuri yodde e Hawwa kono wiyama Hawwa ɓuuri ɗaadde ɓuuri newade ɓuuri yodde ɓandu ɗone ɗon tan Allah subhanahu wa taala noddi Ridwan a jarama seydi Sy golle ma jooɗi peewi baba Adama habrama faɗɗi Hawwa kono Hawwa ɓuuri mo ɗaadde ɓandu ndaw ko haadi debbo kay yo ɗaat
yo ɗaat heew mosoji uura ɗaata laaɓa ɓandu mum ndu ɗaata wasa wadde ñorgolli ceerno Halidou golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi oɗo saaha en gandi holi o baba adama nde tawno bandiraɓe rewɓe e musidɓe worɓe kala ene ketto no feewi tenti noon bandiraɓe rewɓe ɗoɓe jooɗi aɓe ndefa ɗo ɗoɓe jooɗi aɓe guppa ɗo ɗoɓe jooɗi aɓe lawƴe ɗo ene duusaɓe no feewi nde tawno haqqillaji ɗi ne guddito ene naata ɓe kocca hen gandal ɓe kocca hen kala en gari hawin jettima ɗo henna ceerno Halidou holko Allah haaldi ɗo henna holko Allah haaldi ɗon e ridwan mo ganduɗa kam woni joguiɗo caabe aljana ɗe eyyi seydi Sar mi salminima laal gongol e mbiɗa Allah noddi ridwan holko Allah wi ridwan eyyi ridwan Allah subhanahu wa ta'ala noddimo kanko ridwan nde Allah noddimo wimo ridwan aɗa andi ko jinmi ridwan wi ko jiiɗa eɗen gandi ridwan ko kañum jogui coktirde aljanna ko on malayika resda aljanna kanko renata aljanna o Allah noddimo caggal nde baba adama resodiri e yummen Hawwa ha timmi dawgal humama ñalawma aljuma caggal tisbar nde dawgal huma gasni Allah noddi ridwan ko malayika denowo aljanna o Allah wimo jinmi ko maha cuuɗi joɗɗi taw ko joni ridwan wi e joomam o wi jimmi kadi ko ƴeewa cukalon taw ko huurul iini en ɓuttiɓe gite ɓe yoɓɓe ɓe eyyi joni ƴeewa hen yonɓe heewɓe cinkaɓe haɓe jooɗa ɗum jinmi joni so wi mboɗo jogui koɗo tedduɗo ne ara eyyi ko neɗɗo arata e men eɗen ñanto eɗen jaɓɓo ɗum koko ɓooyi wona joni koko ɓooyi wona joni Allah subhanahu wa ta'ala wi yo ñantu cukalon joɗkon taw ko huurul iini en joni o feeno kuɓeje joɗɗe o ñanta kuɓeje ɗe o yonna ɗe on saaha noon Allah tagani baba adama puccu puccu ngu ene waɗi ruhu ene yaha ene hija taw noon puccu ngu kadi ko kanŋe ko hunde hawnin no fewi puccu ngu wiyete ko maymuna wiyete ko maymuna aha on saaha noon malayikaji gaddi puccu ngu to baba adama malayikaji ɗowi puccu ngu ɓe gaddigo to baba adama baba adama waɗɗima ngunɗon puccu malayikaji gadduno yi yummen Hawwa ngeloba baba adama ko puccu kono yummen Hawwa ko ngeloba o yittana ngeloba to nder aljanna puccu baba adama ko joni fewna ngeloba yummen Hawwa ittoya ko nder aljanna ngeloba fewnira ko lu'u kange wiyete noon kanko ne yummen Hawwa o waɗi e banɗon ngeloba Jibrilu jaggi e labangal puccugal o jaggi e ginol ngeloba ba o ƴetti ginol ngeloba o rokki Mika'ilu kanko o jaggi mana puccu Jibrilu ngu e labangal mum o wi Mika'ilu heed bange ñaamo ga wi Asrafilu ar heed bange nano baba adama ay ɓeeɗo ɗiɗo ɓe jaadi e makko ɓe goni e wangade ɓe jaada baba adama e mangodo e muɗum e nder asman he kala ko ɓe birti e mo ɓe birti baba adama salmina ɗum kala ko ɓe birti e mo ɓe birti e malayikaji he baba adama salmina ɗum joni noon so ɓe birtima malayikaji ɓe calmini ɗumen malayikaji keɓɓe bi eskey ka wis ko Allah teddiniri oɗo koni ko Allah teddi ko oɗo de Allah teddini ɗum Allah de meeɗa gollade hay goto ɗeɗo golle koni ka wis ko Allah teddiniri oɗo ɗum koy ko teddungal koni ko ɗum woni dokke ha kadi malayikaji ɗi kawa
yumma hawwa ne waɗɗi e ngaloɓe mum baba adama ne waɗɗi e puccu muɗum ko ni ɓe jaari ni ɓe jaari ni ɓe jaari ni ɓe jaari haɓe gari damal aljanna ɗum noon seydi sar mi rutta e ma konngol inchallahu taala est ce que ɗum ɗo wel tan ko heeɗade ceerno Khalidou machallah galanteri mawɗo nanɗo henna nene Hawwa rokka ngeloba waɗɗi baba adama adana puccu kangene hija ene yaaha ceerno Khalidoullahi siɗo garɗen haɗo eɗen ero dendagal hettiyankoɓe meɗen ngam lewru korka ndu gonɗen ndu kala goto mo tikkodirno yo tinno tikkita kala neɗɗo mo ɓurɗa yawade e gurdam ma taw wona banggue denɗiragu tinno teddin ɗum neɗɗo teddin ɗum ittan ɗum gueɗal neɗɗo foof teddin ɗum ittan ɗum gueɗal hoto yawo neɗɗo gam tekke mum hoto yawo neɗɗo gam yarudemo koyɗe hoto famɗin neɗɗo gam jogadema hoto yawo neɗɗo gam tekke mum Allah yawani hay goto daare ngal ɗo teddugal ngal Allah waɗani baba adama ha malikaji darine kaala enenne ken ɓiɓɓe adama teddodiren e koye men jiɗodiren e koye men nafa en teddinen koye men enen wonɓe nder galleji ɓe tikke gonɗe e galleji ɗi ŋooɓali gonɗi hen ɗi ɓiñali gonɗi hen ɗi ustude neɗɗo ko woni hen ko guitten neɗɗo so ñantima wimo yooɗi neɗɗo so waɗnima hunde e nder galle a ñaami wi weeli debbo goɗɗo wawi wiide ko defɗa ko weeli annen sa defoyima weeli teddodiron hakkude men enen kala gonen neɗɗo goto ceerno Khalid Abdoullahi Sy mboɗo andi hande en goɗɗoyta no feewi walla en jurnoyta ko no feewi saabu en keeɓi ɓatakuji hanki aynaɓe hewɓe wonɓe nder ladde nde aɓe batti hen haqqillaji mabɓe aɓe gabbi durgol kono ɓe kolliti saaha aɓe jogo caɗele télécharge ude audio ji ɗi ko maɓe ƴetta moto ɓe jaa haaɓe goɗɗoya ɓe mbaɗa télécharge ɓe garta so hiiri ɓe keɗo walla so yi ha nguleki ha nangue hoore ɓe keeɓa less leɗɗe aɓe ketto ɗum noon ceerno Abdoullahi Sy ɓe gari ha demal aljanna ɓe jettima ɗon tan ɓe naati walla won golle goɗɗe golla ɗon haade maɓe naatde seydi sar mi salminima lawol gongol weltimi kadi e namdal maɗa mbiraɓe gari damal aljanna mbete ɗo hankkadi ɓe natat aljanna walla kamɓe kam ha joni ɓe natta aljanna eyi allahu akbar ko adama ko hunde mawde ceerno Abdoullahi Sall eyi ɓe gari ha damal aljanna nde ɓe calmini maleykaji gonnude asman foof ɓen ene ceedo teddugal ngal Allah teddinimo ha ɓe garoy damal aljanna nde ɓe jetti damal aljanna ɓe dari fodde damal aljanna ɗo fodde ɓe dari damal aljanna ɗo Allah subhanahu wa taala noddi adama o wiyima adama oɗo ngal ɗo damal galle ɗo gonɗa ɗo ɗo ko aljanna ɗo ko guesam wiyeteɓe aljanna adama wimo nam o wi oɗo galle ko galle teddugalam adama wimo nam o wi oɗo galle ko tedduɗo tan natata e muɗum o wi adama wi nam o wi an jinmi honnude e oɗo galle ko jardin am moƴƴo woni ɗo jardin am mo korsinmi jardin am mo ganduɗa ko teddugal kadi mi natata ɗo so wona tedduɗo no mbaɗa tedduɗo yam ni noon ko jimmi ko nannudema toon mi resnuma galle o ano e kala ko jogorɗa jibinde bisimilla moon e galle he ano e cuddiɗo ma e koto jogori yaltude e moon bisimilla moon e oɗo galle bisimilla ko galle teddugal am mi nanni on hen mi honni on galle o mi hokki on galle o ha joni ɗum ne waɗa ma ha galle ma mo jiɗɗa en saaha ƴetta goto e jinnama walla ƴetta mo jiɗɗa mbiyam tottima oɗo galle ko rokka galleji ne waɗi leydi ko neɗɗo tedduɗo e ma tan guitta galle totta ɗum wona yo Allah totti baba adama oɗo galle o wiyano cuddiɗo ma naata e galle he eyyo daro seeɗa noon wonko jimmi haalandema haade moon nadde hay son naati galle o no yaaji on gandata to haaɗi
gueɗel gotel tan jimmi haalandema kala ɗo belɗon jeehe galle kala ko beela ɗon ñaame ko woni toon ñabɓe hay goto anda no foti defetake dawantake rendintake ala ñabɓe no mbayno leydi kala ko cohluɗa nen toon kono noon mi haalanma lekki gooti nen toon lekki gooti nen toon oto memeki ki wiyete ko hinɗatu oto meme lekki ki Allah noon andinimo lekki ki kanko baba adama e nder ɓerde makko so yi lekki ki tan o andata ko ki son ñaami lekki ki tan on gonat toñɓe koye mon son tooñi koye mon tan addoyte ko caɗele wonande on ɗum noon woto ñaame lekki ki Allah waɗi noon Allah senni maleykaji ɗi wi on nani onon fof kon seedeji mi haalnimo ko gonga mi rokkimo galle o yo won hen kono yo rento lekki hi so ñaami lekki hi mi heftat gallam so ñaami lekki hi mi heftat ɗum woni sharɗi o ɗum woni sharɗi o so ñaami lekki hi mi heftat gallam wone seedeji maleykaji mbiya ha min goni seedeji caggal ɗum ɓe naati oɗo galle kanko baba adama naati aljanna hankadi ko hande baba adama naati aljanna gila fuɗɗiɗen haalde o naati aljanna maleykaji naddi e makko e aljanna he duuso maleykaji haɗani e damal aljanna ala duuso maleykaji ɓe naddu e baba adama e nder aljanna eyi ɓe naddi e nder aljanna ɗo noon ko ɗo kanne tan yewtere nde Seydi Sar so Allah jaaɓi haaloken hawdu e janggo jokken kamɓe hol golle mabɓe aljanna duuso mabɓe holto ɓe kadde e makko nde adama naati aljanna hol golle makko holno sifori hol gurdam makko ko janggo so hawri e welede Allah Seydi Sar mi artirema konngol en calmini weltare ɓiɓe fulɓe andu diina ma foof en calmini bandiraɓe men rewɓe en duwanimaɓe hono ko duwanino ɗon ɓe hanki toɓe goni fof yo Allah wondu e mabɓe yo Allah yuppe mabɓe barke en calmini dendagal julɗuɗo woni oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo mon guiɗo mon sehi mon Khalid Abdoulaye Sy assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sar tagaka honoma borodo winde yimo bengolle na yodengame jamajibine de borodo winde yimo bengolle na yodengame jamajibine de borodo winde julde jude mondo bodo manta annabi borodo winde julbe cute jude mondo bodo manta annabi borodo winde tawre talina jila zabora limata a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou Abdoulaye Sy golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi ha wona seeɗa yo Allah nurɗin gandal ngal ɗo garɗen baba adama balɗe jeeɗiɗi hande ko gonɗen e makko o naati aljanna inchallah yo Allah rokku men tawede janggo garen kadi ko heddi ko beele kadi kumpitoɗen nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede ko duwaniɗa bandiraɓe rewɓe koye mbi amina nde tawno duwanade debbo ko duwanade windere nde tawno ko debbo yencinta ko debbo jibinta ɗum tagui kala neɗɗo ne foti duwanade debbo so duwanama tan ko yaltayta e mum ko waɗat barke so waɗi barke yencina so waɗen kala koye mabɓe jaltuɗen ɗum noon ko duwiɗa ko en mbi amina ya rabbi ceerno Khalidou ko kalɗo hen ko ene tindina en no Allah addiri sarɗiyeji mum e oɗo henna galle mo totti baba adama enenne kadi ga sayraɗo luwa galle neɗɗo ene jogui sarɗi mo moƴƴinta galle o sa moƴƴinani jomum yaltina moƴƴinen galleji jananɗi koɗɗen ɗi galleji jananɗi koɗɗen ɗi moƴƴinen pitten pewnen pentiren mbasen helde robiñaji mbasen bonnude moƴƴinen seɗen gegga ala yaw ala haydara aadi men so jomiraɗo haaji ko janggo so haaji jomiraɗo ketkimalaki jaam sabi borɗo winde
otolim to gasata kala fomoroka ɓuuɗal kolese ɓuure ɓuuroɗo windere otolim to gasata kala fomoroka